yurmeende huuɓtidinnde e dow kala tagooje to aduna ga. Joom yurmeende heertaniinde juulɓe to to laakara to. Ko joom binnde, o jeyi kala jettooɗe. Ko Geno woni jurmotooɗo yurmeende renndaande e heeriinde kala. Ko Geno jeyi ñalngu njoɓdi golle jeyaaɓe. Ko aan min ndewata, ko aan tigi min ñaagotoo ballal. Rewnu min e laawol goonga pooccingol feewde ma, hono laawol yimɓe ɓe moƴƴanɗaa. Selnu min, min mbaasa rewde e laabi ɓe cannjuɗaa, ɓe majjinɗaa, ɓe cekanɗaa. Aamiin. Yaa jaabu duwaaw. Jettooɗe ngoodanii Allah ko waɗi haa e ko natti. Ko yettoode Allah nde tan woni ko ñiiɓi ko. Annduɓe ɓe ne nganndi ɗum kam alaa mo betti. Ko Allah huuɓni kala huunde hurli. Wonaa ngalu Allah e yaajeende mum. Alaa, ko ladde Allah e jeereende mum. Ko kanko noon woni sababu goodal men. Ko saabi haa jooni eɗen njetta mo. Eɗen puɗɗoroo ɗo ngol ɗo lefol innde Joomi men. Yo en njoofnir yettoode Joomi men. Aamiin. Caggal yettude Allah e juulde e Bajjo Abdullahi Aminata, almaami nelaaɓe, timmoode annabaaɓe, mo kala ko woodi, woodiri sabaabu nde mum. E fuɗɗoode ngol ɗo lefol ko wiide on banndiraaɓe, jarwinta gaaci ɗi ko worɓe ɗiɗo, Mamoudou Soma Dia e Malick Paté Sow. Sawtowol e karallaagal ko giɗo mon, sehil mon, denndaaɗo nguurndam, sehil fulɓe kala, on woni Bassirou Ama Tidiane Ba. E fuɗɗoode lefol he, banndiraaɓe, hannde ko 17 ine jofi 8 lewru silto woni septembre, hitaande 2009. E nder heen, banndiraaɓe, en calminii banndiraaɓe men, en calminii jinnaaɓe men, wonɓe sabaabu goodal men. En calminii halifaaɓe men to batte diine, ɓe faabu mumen woni e dow men, mbele mbaawen rewde Allah. En calminii halifaaɓe men to batte dawrugol, ɓeen ardinaaɓe cuɓanaa mbele ndaranoo men. En calminii halifaaɓe men to batte aada, reenɓe aadaaji men e pinal meɗen e fina tawa men. En calminii ñeeñɓe men, ñeeñƴuɓe, ñeeñi winndere nde haa yooɗi, gila neɗɗo woodaaka haa wooda. En calminii jannginooɓe men, momtooɓe wuman binndiyaagal, ɓe mbii human binnaagal. Huutortooɓe kuɗol, njanngina binndol. Huutortooɓe kaadameeje dow alluwal, njanngina to duɗal. En calminii magiyankooɓe men, haa teeŋti noon ɓe Alkam, puɗɗorgel bolle to Mago, wonande kay to Bamako. Magiyankooɓe waɗɓe heen loowdi moƴƴiri, timmundi, mbele gooto fof yiytoo heen hoore mum. Siftina ko ɓenni, wuurna ɗemngal, waajoo yonta gonaaɗo, kadi jeertina ko fayarde. Magiyankooɓe ɓe ngannduɗaa magooji mumen, so njalniika ka yeebaama, loowdi ndi teskaama, ina hasii nafta mo wonaa gooto. Ɗum noon, kamɓe Alkam ɓe calminaama. En calminii jaayndiyankooɓe men, ɓe ngannduɗaa ngonani men e kaalirɗe, ngoni ɗemngal leñol, ngoni gite leñol. Ɓeen ne kadi ndarii koye siftinde hanki, waajaade yonta gonaaɗo e jeertinde ko fayarde. En calminii ɓee ɗoo fof, salminaandu enɗam, salminaandu giɗgol, salminaandu jonngu, sabu darnde nde ɓe ndarii ngam ittude ŋakke e haɗde baasal, e daranaade ɓamtaare tawa aldaa yedditaare. Nde tawnoo hono nii weeɓaani, ɗum noon eeraango feewde e mon, ɓee ɗoo fof dariiɓe heen e kaanɗe, eɗen mbaawi wiide ɗumen ko ngenndiyankooɓe. Sagataaɓe suusɓe e wasorɓe, tamɓe kuɗi e kaadameeje, tekkuɓe muñal ndoondi aadi, hatanteeɓe suusɓe daɗaniiɓe ngenndi, ɓamtooɓe ɗemngal, huutortooɓe tinndi e binndi, nde tawnoo sa nanataa tinndi, yiyata waɗa yiya binndi. So ɗee ɗiɗi keɓaaka, maayata kaɗa jinndi. E ñalawma hannde o, sabu tinndi ɗi ko tinndinooji, kono binndi ɗi kadi ko jannginooji. Banndiraaɓe, kikkondiren balaɓe men, enen ɓee ɗoo, limtaaɓe ɗoo. Mbaɗen sappeeji ne juulooɓe. Mbaɗen awo boŋuuji, wota ngoppen sereendu, gaño heɓa to sordi hakkunde men. Ɓeyden tinnaare, sabu leñol men ngol ko pattam lamol, joɓowol diminna. Tinnoɗen haa ɓura ko ɓenni. Ngummoɗen e ɓuuɓri, ŋeertinen ɗaɗungal. Ngannden de leñol men ngol wonaa haaside. Ete e ngol hatojine men. Heene men ko dadiiɓe dariiɓe no jullaaje, sabu gooŋɗinde wonde potal e ndimaagu ko e darnde dañetee. Yoga e mon kadi ko hooynaniiɓe ɓamtaare ɓe ngaldaa yedditaare, kono kadi ine men ngenndiyankooɓe ɓuuɓri. Heewi to ɓe eeri haa nana, ɓe ndarii haa ɓe njiya, haa ɓe teska e nder renndo, to yolnde hakkunde ɗo, tawa eɓe mofi paandaale goɗɗe, tawi ko nawtirooje leñol caggal. Ɗum noon, en calminii ɓamtooɓe Pulaar, kono en calminaani noon ɓamtortooɓe Pulaar. En njaarniima, en calminii ɓamtuɓe Pulaar ɓamtorii heen. Nde wonnoo mo ɓamti Pulaar fof, Pulaar ɓamtuma haa dow. Ɗum noon, banndiraaɓe, en calminii ɗo giɗo men, jaawanɗo men, biyeteeɗo Mehdi Bathily. E to Angola o wonnoo, nelanoowo leppi meɗen mbele heɗaade. Kono en mbaawaa yejjitde jaalal ɗiɗi. Worɓe ɓe Tulde Gaale, ɓe Beelal Barooɗe, ɓe Yari Malin. Ɗum woni Samba Abdoul Ba mo Kuriga gonɗo toon to Bamako. On ne kadi ko heɗiyanke leppi meɗen, omo weltoo e jeewte he, en mbeltinirii mo. Eɗen calmina heen denɗiraaɗo mo hunuko mum noon, banndiraaɓe, alaa labangal, kono ko denɗiraaɗo de woni Moodi Aliou Ceekura. Ɗum noon ɓe mbii Bokar Wuuri. On nene weltoo e jeewte men. En calminii heen jinnaaɗo men Aliou Mamadou Diallo, dariiɗo tampani leñol e tabital pulaagu, gila nde satti nde haa newi, omo darii, o tampaani, o happaani, o haaɓaani. Njettoor woodanii ɓee ɗoo. Nde wonnoo so neɗɗo waɗaani ko foti waɗde ko tan felete, so tawii noon waɗii ko foti waɗde ko ne haani yetteede. En njettii ɓee ɗoo kala. En njettii Siré Sow, giɗo men, gonɗo to Gabon, mawɗo tabital pulaagu to Gabon. Kono en njejjittaa heen Baboy Soro Boli ko ngenndiyanke, hay so woɗɗu men. Ko goonga, o woɗɗo e ngiton, kono mo balli e miijooji. En mbaawaa yejjitde heen Hamidou Ceerno Aliou Sow. So tawi ko lekki ken loranooɓe e kala sahaa ne wisa. E on biyeteeɗo Samba Mouctar Kane e Alhaji Baboy Diallo ko giɗo, ɓe ko yiɗɓe toŋtooɓe. Ɗum noon, eɗen mbiya ɓe yo Allah sellin doole, yo Allah juutnu nguurndam, moƴƴina battane. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe e diiɓe, en njejjita heen Abdoulaye Amadou Diop, ganndiraaɗo Solo, e denndaangal jaayndiyankooɓe kala to ngoni. Ɗum noon, banndiraaɓe, hannde yeewtere men ne wayno tiitoonde mum ko kabaaru dewle, dewgal e nder renndo Fulɓe. Mawɓe men mbii, so gorko ine resa, yo heelo. Ɗum noon, holko firti? So neɗɗo ine ndaarta debbo, yo ƴeew aawdi moƴƴiri. Ko waɗno ɗum e pinal men e aada men, enen Fulɓe, so tawii jinnaaɓe men ndañii ɓiɗɗo gorko, ko kamen jinnaaɓe ɓe ndaartanta ɗum debbo mum ƴeewo. Sabu ko debbo woni ngaafɗi galle. Ko ɗum addi konngol, so ƴeewo boni, galle boni. So afo boni kadi, jikke boni. Won sababu noon ɗum ine waɗetenoo e nder gure men, enen Fulɓe. Ndeen gure ɗe ɗe mawnaani, ko cehe tokoose kakindiiɗe. Tawata ko yimɓe gure ɗe fof ne nganndondiri. Wuro heen fof ko cuuɗi mbaɗi. Mbaɗi ko kinɗe e cuuɗi. Ndeen noon, banndiraaɓe, e nder ɗiɗon cuuɗi kadi, heen suudu kala won ko faanditortee. So en ɓamii yeru, ine hasii kala ko ŋakkir ma, so a ƴeewii suudu yaajanaandu to batte ko ŋakkir ma ko, so a nokkii heen jeyngol e nduɗon suudu, so a ƴeftii heen debbo, won ko ɗaminiɗaa dañde to batte ngartam nguun ɓesngu. Ɗum noon, won cuuɗi nganndiraa ko welde hakkillaaji. So tawii noon suudu mooɗon ine holi walla ine ŋakki annduɓe, ine hasii so ɓiɗɗo gorko resii e nduun suudu welɓe hakkillaaji, daña heen ɓiɗɗo, so waɗii mo e jaŋde, o yaawa heɓde ganndal. Won heen noon cuuɗi nganndiraa ko ɓesnooɓe. So tawii noon nduuɗo suudu ine woya, ine jammbita yeretaagu, ma walla yeretaagu ne jaali e galle mumen, ine haani noon so resii e nduɗon suudu, o faggo heen ɓiɓɓe haa yona. Won e cuuɗi nganndiraa ko laamotooɓe. So tawii nduɗo suudu ne holi laamotooɓe, ko ɓe laameteeɓe tan, ine haani so ɗiin cuuɗi ndesondirii, keɓon heen laamotooɓe e nder mon. Won heen cuuɗi ɓiɓɓe mumen ko laaɓtuɓe, joomen jimme. Ne hasii so tawii oɗon nufli, so on ƴettee ɗiin cuuɗi, keɓon heen yimɓe welɓe ƴiiƴam, joomen jimme. Won heen cuuɗi ko ƴoƴɓe, ñeeñƴuɓe, haralleeɓe. So tawii oɗon ŋakkira ƴoƴre, fuuyre ne jaali e galle mon, wonde kadi kartallo ine jaali e galle mon, on ñeeñƴaani. Ne hasii so on ɓamee ɗiɗon cuuɗi, keɓon heen ñeeñƴuɓe, haralleeɓe, ƴoƴɓe. Won heen cuuɗi noon, moolaare Allah, ndoni ko rafiiji keertaniiɗi ɗumen e ɗiɗon cuuɗi, ko ɗum waɗi noon gooto fof ne dogannoo ɓamde ɗiin, so wonaa tan ronku. Ɓe mbii noon, kori ngonaa Allah, kono ina kaɗa belaaɗe, baasal moƴƴaani sabu baasɗo alaa giɗo. So neɗɗo aanii noon, ina aantoyoo toon. Won heen cuuɗi ɓiɓɓe mumen rewɓe ko yaafɓe kaddol, ngaccon hakke ko hellifaaɓe keɗi, ko woofooɓe Allah. Ɗum noon heewi ƴeewoyeede ko to jinnaaɓe mumen rewɓe. Sabu so tawii aɗa ƴetta ɓiɗɗo debbo, ko yummum keewɗa ndaarde. Ko waɗi noon, wonde yumma wayata ndeen e nder gure Fulɓe ina addana ɓiɓɓe mumen rewɓe sooyde, ndonka desoowo haa woɓɓe hoɓɓe ngara ndesa nawa. Fulɓe mbii noon, meere woppaani wiige wiinde. Nde wonno yumma ko daarogal ɓiyum debbo, ine foti jogaade needi moƴƴiri e nder wuro mum. Te gure ɗe ko kakindiiɗe, yimɓe fof ne nganndondiri, ayiba ne yaawi. Tawde jinnaaɓe ɓe ne ko ɓooyɓe wuurde. Te yimɓe gure ɗe ine nganndotiri, ko ɗum addunoo yo jinnaaɓe ndaartan ɓiɓɓe mumen resooɓe walla ɓe ndesi. Woni ngaafdi moƴƴiri. So ɓiɗɗo gorko noon mawni, anndi ne wuro hoɗiri, anndi ceerungal cuuɗi ɗi no mbayi, heɓi jawdi muɗum ndi jeyani hoore muɗum, o yii mo yiɗi, omo waawi ndaartande hoore makko debbo, o tawna jeewo makko ko ɓeydaare ine moƴƴi, tawde omo waawani. Kono kay, tawa o mawni, o fuɗɗiima anndude ko jinnaaɓe makko ko nganndi, anndi galle e ngesa wonto nanndi, wonto nanndi njuɓɓudi. Galle yiɗi ko aawdi rewɓe moƴƴuɓe, ngesa ne yiɗi ko aawdi jenngooje nde keele ɓole, gabbe cammeeje ɓutte kaarɗe ndiyam, celluɗe laaɓɗe, ɗe ngalaa dimmbo, ɗe ngalaa ɓordiinil. Ƴeewa leydi kooddi, moƴƴiri walla gawƴal ngal ɓoraani, keewngal wiinde. So kooddi, a lewi, a duppi nde foti. So gawƴal ne, a duggitiima, a ruuƴi, a duppi e sa'a mum, a aawi nde foti, toɓtaama fuɗi, a remi, a remtiima nde foti. E so hokkaaka bonnaaka, ina hasi moƴƴat so daɗii e bone mboros. A heɓat heen nguura hakke tolno golle ma. Anndi hiraande ɓetete ko gila subaka, ñalla feewneede kono ñaamoytee ko jamma. Ko ɗum waɗi ngesa saɗa golla ɗum ko gila ceeɗu ngummotoɗaa, kala nde lappuɗaa 1000 anndu 500 keɓaa ko e ceeɗu. Noon remannooɓe mawɓe ɓe mbiyatnoo, min noon mi wonaa demoowo mawɗo. To baŋŋe galle ga, so a labiima mboomri, ɗum woni yeru kooddi ndi. A labaniima ɓiye e nder cuuɗi wuro, heen wooturu, yo tawde mboomri ndi baamum ne anndaa, tawa asko mayri jiiɓaaki, tawa ko cellundi terɗe e hakkille. E kono ndaar yummum de, tesko yumma o. Mbele yummayri, kufune ne tiimi yummayri? So kufune ine tiimi yummakko, kanko suka debbo o, ine haani ɓiye so ɓami ɓiyiiko, ma ɓiye o tiimmo kanko suka debbo o. So gorko mawni dañi, waawi resande hoore mum debbo. So tawi mo dartata o ko gawƴal ngal ɓoraani, woni diwo laaɓɗo to iwmaami, suka celluɗo terɗe hakkille, newiiɗo tedduɗo, joom needi moƴƴiri, mo ɓesnaani no feewi, jogiiɗo kadi loowdi moƴƴiri, tiinno so aɗa resa, res debbo ma. Ko ɗum woni ko wiyetee ko gawƴal. Ne hasii sa ɓamii mo, kono ndaar de ko adii nde ndesataa mo. Ƴeew ko adii nde ndesataa mo nde, mbele kufune ene tiimi mo. So tawii noon kufune ene tiimi mo, ndeka sa resii ma tiimat mo. Ma o heƴ e les njiimaandi ma. So woni e junngo ma, aɗa tiimi mo. E so jibinaniima ɓiɗɗo, ma o wallu ma neede ɓiɗɗo o to batte needi. Ɓiɗɗo gooto e jinnaaɓe makko ene jogii geɗal, gooto e jinnaaɓe makko fof ene jogii heen geɗal to batte needi. Baaba ene jogii geɗal needi ɓiyum, woni gorko walla woni debbo. Yumma ne ko hono noon, gooto heen fof ene jogii geɗal muɗum e needi ɓiyum, so gorko walla so debbo. Kala heen mo geɗal mum tawaaka e needi ɓiɗɗo, so debbo so gorko, battinan e ɓiɗɗo he, battinan e needi ɓiɗɗo he, woodan ko ŋakka e nder needi. Nde tawnoo noon ɓiɗɗo ɓuri ɓattaade e suusde e woowde kala ko yummum, ko yumma ɓurata wondude e sukaaɓe, omo waawi wallude ballal laaɓtungal haa sukaaɓe galle ɓe teddina baamum en. Nde tawnoo ɓiɗɗo gila nam wumtaani, so woyii ko yumma faabotoo. E so soɓii ko yumma laɓɓinta. So yii ko huli, moolotoo ko yummum. So heyɗii ko yummum, so ɗomɗii ko yummum, so faawngi ko yummum huufata. Waala wammu ɗaanotaako. Ko ɗum waɗi, banndiraaɓe, e aɗa nana ko heɓti hay mawɗo mo waare ɗaneere wiya haa neenam, kono haa baabam, waawaani naneede de. Ko haa neenam. Ɗum noon ko batte ko yumma o faabotonoo mo gila ko suka mo waggiɗi. Ɗum noon, so tawii yumma o walliima ballal laaɓtungal haa sukaaɓe ɓe teddini baamum en, nde tawnoo joom galle woni baaba, jooɗotaako ko ndardoori, ko raddi fof addana galle. Ko debbo woni joom galle, ko kanum debbata e galle, nde hoɓɓe galle e ɓiɓɓe galle fof mbaawa debbude e nder galle he. Galle mo alaa debbo ko gaal ɗemehe. E ɗum noon, kanko debbo so debbi, ɗum woni yo waaw jooɗaade, o waasa wonde jiilotooɗo no feewi. O ƴeewa fayannde mawnde, o ndefa mbelndi, ɗum woni ngadiindi. O hebbina looɗe ndiyam. Ɗum noon, nde hoɓɓe e ɓiɓɓe galle mbaawa debbude heen. Ɗum noon, ene wiyee ko baaba foti neede ɓiyum gorko, kadi ko yumma foti neede ɓiyum debbo. Wonaa noon. Baaba ene jogii geɗal e needi ɓesngu mum ndewu, ko noon ne kay yumma jogorii geɗal e needi ɓesngu mum nguru. Ko goonga noon, ko baaba foti jannginde ɓiyum gorko o hono mbiruyaagal aduna, gollinde ɗum, jannginde ɗum ne saasiri, ne dañiri ganndal, ne dañiri ngalu, woni jawdi, haa waawana galle, haa waawa roondaade galle. Ɗum woni noon ko wiyetee ɓiɗɗo gorko so jibinaama, binndol ine winndee tiinde muɗum wiyetee ko gajaka. Ga garwaniijo o wiya so jibinaama yo ɗaɓɓu ganndal, ɗum woni waɗ mo e jaŋde. Ja o, dewɗo e ga o, woni yo ɗaɓɓu jawdi aduna. Ga battindiiɗo o wiya nde o waɗa galle. Holko tagi ɗum noon? Ko ngalu reenata galle, kono noon ko ganndal reenata ngalu. Ɗum noon, gorko foti ko saasde. Wonto Mamma Samba Diop Murtuɗo wi, debbo e gorko poti, alaa ko seerndi ɓe so wonaa needi. Needi ndi ne, gorko neera ko sirŋinaade, sippireede e foolde, debbo ne neera ko nehaade, ɗoftaade e yoonikinaade. Ko ɗum ɗo seerndi ɓe. Kono kamɓe ndenndi teddungal o debbo e o gorko. Ko noon kadi yumma fotiri teddinirde, teddinireede ɓiyum debbo. E yo nee ɗum. Ko noon fotiri neerude ɓiyum debbo ne waawiri golle debbo e nder suudu mum. E no laɓɓinirta hoore mum e tuundi tawaandi haa e keɓtiindi, gila e nder reedu, haa e nguru ɓanndu, haa e comcol, haa e suudu, haa e galle, haa e saraaji galle, fof ko maa laɓɓine. Laaɓal gorko, laaɓal ɓiɓɓe, fof woni ko e juuɗe rewɓe. Baaba ko ndardoori ko raddi fof addana galle, ɗum woni rema ñammina ɓiɗɗo, ayna ñammina ɓiɗɗo, e ñamlo ñammina ɓiɗɗo, so ronki jarana ɗum hay wujjude ñammina ɓiɗɗo, mbele fof ko haa ɓiɗɗo diwa. So holi ko hono noon, golla holtina, ñamlo holtina, jarana ɗum hay wujjude holtina. So ñawi kadi ko hono noon. E fof de fawi ko e dow baaba. Ko kanum woni wakiilu galle. Ɗum noon, kala ko toɗɗii galle o, ko baaba toɗɗii. E ko kanum woni wakilaagal ngal ko e dow mum fawa. Ɗum fof de ko yo ɓiɓɓe galle ɓe ndiw pirta huunde, mbele ɓiɓɓe galle ɓe mbaasa hoyde, ngona joom en needi, wuurɓe, selluɓe. Wakkilaagal baaba e galle alaa nanndo, kono darnde yumma ne kadi ine tiiɗi e nder galle. Sabu ko yumma sawata ɓiɗɗo lebbi 9. Paawle pew fewe haa ñande ŋati were. Muynam duuɓi 2, ndeenka mum, kañum e laɓɓinde soɓe e tuundi, wamba e keeci muɗum, huufa e koyɗe mum. Ɗum fof de ko haa ɓiyum o diwa, nafta, suuro. Ɗum noon ɓe mbii, aljanna gorko ko e les pele yummum, kono aljanna debbo noon, so iwee njiimaandi bammum, ko e les pele gorko mum dañata. Debbo mo feewaani, bonnan ɓesngu. Sabu nehata ɓiɗɗo, nehata ɓiɗɗo o ko needi mbondi. Sabu heewi to ɓiɗɗo sonti jinnaaɗo mum gorko, heewi to ɓiɗɗo yawi jinnaaɗo mum gorko, tawa ko yummum yiiri. Sabu so on cippiri, sukaaɓe ne ƴeewa, so ɓooyi woodat ko jibini, ma yaw ar. So aɗa haalda e joom suudu ma, ine siifto ma, walla ine jalkit ma, e omo yawi ma e nder gondigal mooɗon, ɓiɗɗo o so jibinaama heen, woodat ne wayi, ko noon yiirata. So tawi noon debbo ine jogii daande caggal gorko mum, so ruŋtiima, fokkiti, yehi tan, debbo o wiya, "Kuywere bonde, miin aɗa sikki miɗa jaɓan ma ɗum, miin mi jaɓantaa ma ɗum. E aan baaɗo ni, baatuɗo ni o." Ɓiɗɗo o ina nana ɗum, sikkata ko goonga. So ɓiɗɗo sikki ko goonga noon, haa mahiima heen, haa mahiima e majjum, won ko bonnata ko heewi e nguurndam ɓiɗɗo o, e nguurndam galle o, hay e nguurndam debbo o. Sabu so ɓiɗɗo barkinaani, hay yummum tinan. Debbo ine foti ƴeewde wonde paso ma gorko seeki wuro, ine hasii e nder wuro ngo ɓiɓɓe rewɓe moƴƴuɓe jibinannde, faɗɗuɓe ma ine heen, joomen jimme welɓe ƴiiƴam, ine nder he finɓe faamɓe e jannguɓe ine heen. O ari kanko gorko o, o naati galle bamma. E nder galle mon he kadi wasata rewɓe wonɓe heen ɓe ndesaaka, tawa ine paɗɗuma, ne ɓurma moƴƴude jibinannde. Kono noon o suɓtimaama e nder galle he, o wi omo yiɗma, omo yiɗi nguurdon, ndesondiron, paggoɗoɗon ɓesngu. Ine foti aan debbo mbaasa yiide hoore ma, njiyaa mo kanko pasniiɗo ma o. Yejjit hoore ma, njiyaa mo. Sabu mawɓe men ine mbiya, haalooɓe ko nafata. So tawi aan debbo aɗa yiɗi gorko, ari e ma gorko jiɗɗo ma, jaggu jiɗɗo ma o, ngoppa mo njiɗɗa o. Sabu ko jiɗɗo ma o moƴƴintu ma, kadi debbo ne heɓra fof, ko noon jaggirte. Fulɓe mbi, ko jiɗɗo liɓete e coggu. Aan debbo ko aan yiɗi gorko. So gorko o ine humpiti ɗum haa faami ɗum, ine waawi leeptirde ma ɗum. Sabu so hoyniima a muñat. So fiima ne a muñat, ko waɗ ma fof a yaadat heen. Ɗum noon, jaggu e jiɗɗo ma o, teddinaa mo. Gorko yiɗi tan ko teddineede. So a teddinii ɗum tan ko aan jeyi ɗum. Ahaa noon aan gorko. Mo ndesata o dey ko hono ma. Tawde a heɓtinii mo, a resi a addi hono ma, tiinno waɗ nde ngondirɗon. Neɗɗo muñiranta mo ɓuri doole, ko haa ɓurɗo ɗum doole muñana ɗum. So tawi noon ko doole ngonnoo, won ɓurɓe doole. So ɓe kolliriino doole, hay gooto wonataa e jam. Eɗen nganndi Allah ko kanko jogii jam, ko Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala o jogii jam. Allah de ko kanko jogii. Kanko woni adan, woni wattan, jogii jam. Jam mo o jogii o noon, o totti ɗum yimɓe, so jolaama o loppita. Sabu Allah rokkata luɓal. O loppita o jogo, so tottaani yimɓe jam, o waɗaani yimɓe jam, hay gooto wonataa e jam. Te so waɗaani yimɓe jam, hay gooto yahata police, hay gooto nawata mo gendarmerie, hay gooto nawata mo tribunal. So weliima moɗat konngol ma, so mettiima a moɗat tuutaaɗe ma. Alaa no mbaɗata. Mbo wela, mbo metta, dote mum ko caggal mum keedata. Ɗe ngonata yeeso haa bada. Allah ko kanko woni baawɗo, kanko woni dokkoowo, woni kaɗoowo. Allah kam ñaamata suukara. O ɓamantaake avocat, o yiidetaake e biro makko, saka o deeyde. O ñaamata suukara, so ñaamanno suukara o yeene. O ɓamantaake avocat, saka o ñaawto ko o ñaawnoo ko. O yiidetaake e biro makko, saka o wonana o walla o wonana oya.